musidɓe tedduɓe eɗen e alet nogas tati lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi nonne kadi mbiyen alet na hawri e nogas ɗiɗi lewru korka hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom gablal hijrati caggal fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam onon sabbinoɓe kabaruji ɗi ɗo e Ayawguna TV ko hono noon min cabburino waktu o gam yettinande on ɗi e ndeɗo ñalande hande e titode kabaruji ɗi e kala ñalawma e nder lewru korka teddudu ndu tafasiri ina yuɓɓine ɗon e less thiali ceerno ki e tawtorede khalifa o nonne kadi tawi wuro ngo foof ina tawtore on ɗon tafasir ɗum noon fuɗɗi ko gueli e gurdam ceerno mawɗo ha yetti e ndeɗo ñalande hande ñande aljuma nogas go lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi juma ɗimmo udditama ɗo e wuro teddugo Madina Gounass to leegal sifaw e yamirore khalifa o ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba ngal ɗon uddital juma noon waɗi koye gardagol ceerno Ibn Oumar ceerno jillu ceerno Habibou mo ceerno Amadou Tidiane Fass to leydi Guinée Bissau guila ñande alkamisa nogas lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi emo tawe toon sababu pele makko toon noon ko yaade e yettinoyde nelal khalifa o ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba ha joni e titode kabaruji men gonde goye ñalɗi sakket e nder lewru korka teddudu ndu ko ɗum saabi noon mo haali événement noon haala ko fewti e ñooti ha e ko nandi hen e oɗo saaha noon hewɓe ina tawe atileji ɗi gam addude ñodde comci julde ko ɗum saabi en jillinoma ɓen tayreɓe ɗo e wuro teddugo Madina Gounass jillu responsabilité politique e nder région mo Matam e gardugol Moussa Bocar Thiam joofi ñande aljuma nogas go lewru ndu tawi umminnoɓe ko yettade e galleji diine ɗi musidɓe tedduɓe titode nani so oɗon cabbi facciroyde ko joni. musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettoro kono kadi e bismade mon e jaccingol ɗin ɗon kabaruji e ndeɗo ñalande hande ari yettinde kabaruji ɗi ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol en jetti to banggue régi Hamadou Siraji Sow wondude Ousmane Alhassane Sow en kalino ɗum e arwande nde e kala ñalawma e nder lewru korka teddudu ndu tafasir ina yubbine ɗo less thiali ceerno ɗo tawi noon ina tawtore ɗum khalifa o ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba kono kadi mbiyen koye tawtorede wuuro ngo foof noon tawi ina renta ɗon ɗum noon fuɗɗi ko gueli e gurnam ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu ha yetti e oɗo ñalawma hande e oɗo saaha noon waɗata on ɗon tafasir ko ceerno Bassirou ceerno e yamirore khalifa o caggal nde tafasir o e hadisaji ɗi joofi e kala ñalawma no wowi wade ni tan ceerno ina heewi wasiyade dental ngal to banggue diine mumen ha e ko nandi hen hani e duwanade aduna o foof kettoɗe ceerno no wonno l'islam kam jogui hoore mum joguiti aduna o foof e hikma no Allah golliri wona ko sabu l'islam o tagiri tagoje ɗe fofof ñande foof batuji ceerno ɗi eɗen keɗo ɗum hen omo haala aha kay naam ñande foof batuji ceerno ɗi ñande foof eɗen omo haala eɗen nana wonde ko taga ko foof tagira ko sabu l'islam alhamdulillahi rabbil alamina en gandi l'islam ko l'islam kañum jeeyi fof ko hen jeeya alhamdulillahi rabbil alamina sabu ko sifa Allah noon ko goto tan goɗɗum wodani wawa wodde wodatani kadi abadal abadi alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah yoɓ ceerno e seeranɓe makko jobdi moƴƴiri ndi o handini ɓe to makko sabu barke Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama barke cheikhana Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu kanko noon e seeranɓe makko fof alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah jaɓan en almudagal men o renana en ɗum o renda en hen o rokka en fandude hen e fandinde moƴƴere wonde hen nde enen e ɓesguji meɗen fofof e dental ngal fofof e tijaniyankoɓe fofof e julɓe fofof alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim
en kalino ɗum e arwande nde ñande aljuma nogasi go lewru ndu hitande ujunnaji ɗe nogasi joyi juma ɗimmo udditama ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass e nder leegal sifaw e yamirore khalifa tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba tawi ngal uddital waɗi koye gardogol ceerno Ibn Ceerno julɓe ɓe noon mbaynima e jokliɗi kala gam arde hawridde e on ɗon ñalawma l'islam o nokku noon ina jeeya e nokkuji ɗi ceerno mawɗo toɗɗino gam wattude ɗum juma khalifa o timmini on ɗon anniye mo ceerno mawɗo annino mo ceerno mawɗo annino e ngal ɗon dingiral khalifa o noon toɗɗima almami julnowo kan ɗon juma tawi ko ceerno Basir mo ceerno Ousmane Thiam ngal ɗon uddital juma ina tawtora ɗum Ousmane Alhassane Sow yadude istiraji Nana Diallo ko kamko woni juma ɗimmo e nder wuro teddugo Madina Gounass ñande aljuma nogasi go lewru marché julɓe ɓe mbaynima e nokkuji certudi gam hawrotoyde o ñalawma l'islam o juma sifaw udditam koye gardegol ceerno Ibn Oumar Ceerno e yamirore khalifa o ceerno Hammate Diallo almami on juma holliti weltare mum e o ñalawma alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no feewi eɗen jettuno Allah ko yawti ko kadi hande kadi en ɓeydima yettude Allah nde Allah wurni en ha tawni en e anniya ceerno mo anniyino e oɗo jama wonde ko juma ɗimmo e nder jumaji wuuro ngo en jetti Allah nde Allah tawni en ɗum en jetti Allah kadi tigui rigui nde Allah waɗi en e dental Madina Gounass nde Allah waɗi no juuɗo ceerno Hadji Mouhamed Sadio radiallahu taala anhu ha e julɗo khalifa makko o mo gonɗen Allah kadi muñani en ha kawruɗen e oɗo ñalawma hande tedduɗo mo ñalawma tarihi yanke e nder l'islam eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah tawni en aljumaji ɗiɗi keddiɗi ɗo desinno kanko ceerno juma Sharaba o nde udditte e juma Misra foof yo Allah tawni en enen gonde ceerno men enen de en gandi en jetti Allah kam almudagal ko hen dañal aduna woni ko hen dañal lahara woni e oɗo jama e ko enen ceerno halfinno en julnu e ɗum ko noon banggue almagal jumagal ko ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir mo ceerno Ousmane Thiam on woni gar o woni almami e enen ken lomtotoɓe tan so tawi o tawaka o mawɗo yette Touré ina arta e tarikh leegal ngal ina siftini ko nguɗɗi ceerno mawɗo haalno e o juma ceerno sosingal nde 71 o darima ɗo pete ɗo o wi beddo gummotoɗo hirnangue o ene fayi funnague kala ko heedimo banggue rewo ko leegal sifaw so Allah jaaɓi noon ha guertoɗe jara e maayo gulum ngal ɗo leegal ko sifa wiyete kono wona leegal koye gallam tawa tugganma o ñande faade hande oɗo jama woni premiére e jamaji e nder sifaw hande ɗi goni jeegom to ɗi goni jeegom ɗo kanji fof no ɗi poti oɗo woni mawɗo omo joguino noon anniya mawɗo e wadde oɗo juma haw ɓuurandani kono ko Allah hodiri fof ko ɗum wonata Allah noon hawridini en hen hande kala ko eɓɓi o waɗi ceerno Tidiane sona ɓeydi ala ko ustata hen Allah noon hoddiri yamiri mo wiyanno ko pullo ko kersowo ko almudo timmuɗo o udditani en juma hono ceerno Ibn Oumar dukaɓe sifaw e mawɓe sifaw foof ene poti weltare ene poti kawral ene poti anniya sagataɓe leegal ngal ina ƴetti pellital kala ko ina hisna reeno juma o wadde en anniya ƴetteɓe ganduɗa ko rennoɓe laaɓal nokku o taw ɓen dayman ko rewno ɗum tan jiida hande a yi hande ñalawma hande o nde uddigal subaka law rewɓe leegal fof gaari machallah pitti jama o e saraji ha laaɓi wadde no banggue duusuji e kono nde so Allah jaaɓi leegal ngal e sukaɓe gandi kala ko faate fakir jama o ko faate laaɓal jama o maɓe ndar ha tiiɗa ɓe ƴetta yimɓe ndena ɗum jogona juuɓe kala inchallahu mawla sen ciftini noon maɗo juma o ko fondation ceerno Wolle Ndiaye mbo serani wadde golle lobbe e nder Madina Gounass e ha joni koye ngal ɗon dingiral juma keddotoɗen kono kalten ko e fannu goɗɗo fedde wiyetede jungo e fandu wondude e fedde social hani e fedde kawtal golle ɗo e Madina Gounass ko pelle dariɗe e gollanade wuuro ngo ɓuuri tengtude noon e nder lewru korka tedduno ndu e kala aljuma eɓe nawa kumtaje mabɓe e nder juma mawko ko Madina Gounass e o aljuma nogas go lewru korka ɓe nawi kumtari mabɓe ko toon e juma sifaw juma mo gandantuɗa koye nden ɗon ñalade woni ko udditat ɓesguji Madina Gounass hewɓe ina dilla eɗe pelle Amadou Tidiane Ba lollirɗo Soukara Gounass kalɗo e inde mabɓe tawi ko e ballal Amadou Tidiane Diaw yadude Ousmane Sow sikki ala hande eɗen gari ɗo e aya wongo nde tawno ngoɗen juuloyde tan ko juma mawɗo enen foof hande noon en jetti Allah kadi no feewi juma min sufaw nde uddira e ñalawma hande o kadi koye ɓuural ceerno e barke ceerno e yamirore ceerno en gari en juuliɗo e juma eɗen gondi ɗo e dendagal ɓesgu sifaw naɓe fof no fotirno guila e mawɓe ha e jeunesse o ha naɓe e arde wallodirde e yimɓeɓe e golle he eɗen tawe ɗo noon hande wona junggo e fan tan hande woni ɗo eɗen gondi ɗo e kawtal golle hande nanɗo saabu sa daari ko wayno Bayel Bari ko wayno Salihu ene fof eɗen gandi darde mabɓe e wuuro he ko darde wonde fayida ko darde yonde ko darde moƴƴere ko darde kadi ɗe gandanɗa hoorema ko ceerno kadi ɓe goni e wallude kadi ko golle ceerno ɓe goni e gollude en jetti kadi joguiɓe organisation meɗen hono kaw Hamba Sow e kaw Seck Diallo ɓenne kadi ene kedani en to gandanɗa hoore maɗa to mawni enen noon hande eɗen tawe ɗo e sifa mbadiji ɗiɗi gonen tan ko yaade juma mawɗo hande noon eɗen tawe ɗo kadi ken fecciɓe président meɗen hono Ahmadou Borguisa gardiɗo en o bonto guila subaka noon o bonɗo eɗen ballodira e makko ha programme o fof feewa keblaniɓe hande ko heewi
ko wayno gandanɗa hoore maɗa mbarude moƴƴiri waɗama waɗa e palatuji azoté ene wonde e pompiteer ene wonde kadi e butelaji ndiyam woni joguinen ɗo ɗi ene wonde e bisab ene wonde e café ene wonde e tamato ha heewi tep eɗen mbawi wiide dal sodama ha heewi addama ɗone kadi ha heewi so tawi kadi woodi no yimɓeɓe jiiri manki ala mbaɗowo kam waɗi fodde muɗum enenne kadi enen sarwannoɓe kadi enenne kadi en mbaɗi fodde meɗen hakkeɗo doole men kaaɗi en mbaɗino mbawirɗen en dokkiri nder jama o foof en dokkiri boowal jama ngal foof en dokkiri hoɓɓe arnoɓeɓe foof en dokkiri kadi leegal ngal foof ɓe gandanɗa hoore maɗa ko hen ɓe tawete guila suwa yontude goto foof en guittani ɗum gueɗal muɗum ha timmi eɗen mbawi wiide hunde foof ene timmi ene feewi ene yubbi ene moƴƴi kadi ene garɗi fof noon ko barke Allah e barke ceerno jettiɓe no feewi sabi ɓe bismima en ha joni jokkindin ɗon kabaruji ɗo e wuro teddugo Madina Gounass koye ñalli sakket ɗum ɗon lewru korka teddudu gonɗen mo haali événement noon haala ko fewti e ñotol comji ha e ko nandi hen hewɓe oɗo saaha ina tawi atelier ji ɗi gam ñodde comci julde ha e ko nandi hen ko ɗum saabi en jillinoma ɓen tayereɓe taweteɓe ɗo e wuro teddugo Madina Gounass ɓe kolliti noon ko événement korka ɓuuri hewde tampere e dow événement julde taske ko refti kadi kilaneɓe ɓe yoga e mabɓe gaddata comci mumen law gaccata ko ha julde nde ɓatto puɗɗo addude comci mabɓe jillinoma toon Amadou Tidiane Diaw yaadude Ousmane Alhassane Sow. en jillinoma ɓen tayereɓe taweteɓe ɗo e Madina Gounass en jettima yoga e mabɓe o événement korka 2025 o mo dokkuɗen micro holliti événement korka ɓuuri muuse e dow événement taske ay golle ɗe alhamdoulillahi rabbil alamin ko wiyete ko événement korka kañum kam wonano taske ni ino heewi tampere seeɗa e saabu ko ɓuuri hewde ko yimɓeɓe koko watte e deedi ko ɓurta haton jinde yoga hen jawata addude comci mumen e wiide makko eyyi ko ɗum taki kala kadi dow wutte addata ko darnemo ma sakket addoyta taw hankkadam kam ɗaminima folde lewru ndu min puɗɗoɗa ko golle law joom no wawi hebde baggue ni adda kono tawa ala ko fawi hen ko puɗɗoɗa ko cadɗa garaje ko nande hen wona a wawata liggade ɗum no poɗɗa liggorade ɗum min ɗeɓino hulde puɗɗe korka he kono kam ɗum dartinoma guila ko ɓuuri caggal nde ummiɗen ɗo e leygal Ramatoullahi tiiɗiɗen toon e leygal Muzdalifa e wiide mabɓe noon ko joni comci ɗi puɗɗi arde kono golle ɗe ina jaaha no saaha ko yettere Allah men e événement he machallah comme leeli arde mais sawa ari comme d'habitude aɗa andi c'est à l'image du Sénégal oɗo saaha wuuro ngoni Mousse mais alhamdulillah goto fof nana daña hen arjigo mum eɗen jetti hen Allah no fewi eyyi ɓe gara comme d'habitude ɓe gara tout le temps événement ou pas événement ɗo kam alhamdulillah yimɓe garat toon coupiraji vraiment tampini min no fewi e tardini ligguey no fewi mo haali ñotol noon haala courant e fuɗɗode lewru ndu ɓe dañino caɗele mum ay ɗero balle kam waɗatno coupiraji seeɗa quoi mais joni kam alhamdulillah joni kam rewi lawol ala rawano ɓuuri sewata mi ko min andi jamani yaade ken waylo alhamdulillah mi gaari seeɗa seeɗa inchallahu taala so Allah jaaɓi e minen jamma ñalowma gay kamɓe foof noon ko dande wotere o événement hikka ine manki waade no wayanno en jaltat ɗo e wuro teddugo Madina Gounass jaɓaɗen toon e nder leydi Guinée Bissau tawi tawoyten toon ko jillu ceerno Habib mo ceerno Amadou Tidiane Fass Gounass to leydi Guinée Bissau guili ñande alkamisa na hawri e nogas lewru ndu emo tawe toon sababu pele makko toon noon ko yaadi yettinoyde nelal khalifa o ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba e on ɗon nokku noon o jaɓɓama toon jaɓɓugal bangal fayida ɗon e wuro wiyetego Fass e nder leydi Guinée Bissau so en ciftini noon ko ceerno mawɗo Sinthi gonɗon wuro e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jowi e nayyi kettoɗen hen kanko ceerno Habib mo ceerno Amadou Tidiane Fass e ballal Aliou Kandé ko goto e joɗaniɗo en toon e Fass Guinée Bissau e Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e cheikhana ahmad tidiane e seeremɓe makko kala ko duwino e madina Allah jabani momo o wi gure ɗo sinci keddiɗe ɗe omo jorti kala ko o duwi hen Allah jabani mamo e barke on duwaw o wi e barke on duwaw mo duwino ndo ari ɗo ndo sinci ɗo yamirore makko woni ɗo anniya makko woni ɗo barke on anniya e barke on duwaw Allah yetti ɗum enen ɓeɗo e enen ɓeɗo
ruttira ɗum ɓerɗe ɗe ruttira ɗum ɓerɗe ɗe faade Allah ina la faade Allah ina la ɗum ruttira ɗum ɓerɗe ɗe ruttira ɗum ɓerɗe ɗe faade e dental he faade e dental he ruttira ɗum ɓerɗe ɗe ruttira ɗum ɓerɗe ɗe faade e wonde gootum faade e wonde gootum ruttira ɗum ɓerɗe ɗe ruttira ɗum ɓerɗe ɗe faade e galle ceerno faade e galle ceerno he eɗen duwo o wi eɗen duwo fatiha gotol mbaɗen fatiha gotol salatul fatihi lawol gotol bismillahir rahmanir rahim laabi temedere e capannayyi e goho ya latifu temedere e nogas e jeenayyi eɗen nelden baraji ɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. en jaltat ɗo e wuro teddugo Madina Gounass en jokkat ngal ɗon kumpital kono joni en jaltat ɗo e wuro teddugo Madina Gounass jillu responsabilité politique et réseau mo Matam e gardogol Moussa Bocar Thiam joofi ñande aljuma nogas lewru mars hitande ujunaji ɗe nogas e jowi tawi umminnoɓe ko yettade e galleji diine ɗi tawi woni sababu o ko yettinoyde toon nelal mo gandanduɗa ko député Farba Ngom maire de Agnam ñande aljuma nogas e go lewru ndu ɓe jooli juma ko toon e wuro wiyetego Siwol ɓe joddima ɓesgu ceerno Ma Diakate caggal ɗum koto hoore fonde settiɓe darde Farba Ngom kamɓe foof noon dande ko wotere e yidde mabɓe tan honorable député Farba Ngom yo woppite saabu ko o toñaɗo e biyol mabɓe kettoɗen cimtol Cheikh Hamidou Kane. jillu responsable politique région mo Matam mbaɗanno faade dendagal galleji hilifaɓe diine e gardagol maître Moussa Bocar Thiam ko yoyti e nangal honorable député Farba Ngom maire des Agnam kamɓe Tahirou Sarr puɗɗinode alarba to Ranérou gasi oɗo aljuma nogas e goho lewru mars aljuma o ɓe puɗɗiri ko daabi e kamɓe koɓillo kono kadi ɓe jettima dendagal galleji hilifaɓe diine wonɓe to Thilogne ɓe juuli juma noon koto Siwol juma mahaɗo dow e less e laamu président Macky Sall kene tolno e temedde 2 millions taw jeeyi sababu o ko honorable député Farba Ngom caggal ɗum ɓe joddima e dendagal ɓeskuro to galle ceerno Ma Diakate ka dossier o hay batte ala hen tous ko wonji ɓolo woni hen kalami ɗo nden dossier fuɗɗi ha joni ala fof ko biiɗo Farba Ngom an oɗo kalis temps immi oɗo compte natti oɗo compte holko yahata ha joni o namdaka haydara ha joni to kalami ɗo mais kono neɗɗo sa ma resnani hunde a wawa namdano hay batte to hoore fonde ɓe jettima dendagal galleji hilifaɓe diine dande ko wotere kamɓe kala ɓe certima darde kamɓe balle Farba Ngom kamɓe Tahirou Sarr. Farba Ngom jiya koye oɗo galle kadi omo rewa min ñamale mawɗe minen hoore fonnaɓe saabu déplacement ceerno Bocar Alpha fewde Tunisie ko 40 millions lawol gotol ñande ceerno diwata nde 40 millions waɗi débloqué ceerno yaadi mum o jogui safare mum toon ha Allah waɗi haatiyande mum koye covid bonɗo hay goto ha yalti Tunisie o jokkodiri e makki avion spécial aɗa affrété adde docteur eɓe addi ceerno ha Dakar ha aéroport heddaki kamɓe fof payi rawde levée du corps ceerno Bocar ɗum fof ko Farba woni sababu juma amen daari ko ɗo ka min pi hamin dañi 102 millions Tahirou Sarr fini suwa goto wi kalis amen fof yomin ɓam yomin mbaɗa kala komin jiiɗi o mahani min juma o plus de 400 millions gratuit mawluda foyre fof heɓa ration mum ha timma hay hikka taske foyre fof heɓa jawdi dariɗo e leydi darni yimɓe e leydi on yo ɓoy darade kamɓe kumata korkaji ɗi kamɓe kumtata ɗi yimɓe ɓe fof ne tini ɗum yimɓe fof lewru ndu ne juutiri ɗumen walla wona noon haade ko noon Allah waɗiri noon enen nene kalden noon ɓe jettima galleji hilifaɓe diine to Coɗay e to Wourossiré e Bosoya e mbaadi kupti dindi dande ko wotere kala yiɓɓe mayɓe gurta ko baye ɓuuri nde tawno ko kamɓe gandi nafoore kamɓe darde honorable député Farba Ngom kamɓe Tahirou Sarr. musidɓe tedduɓe ko ɗi kabaruji min kemno yettinde on e ndeɗo ñalande hande dokkodirenadi tan e alkamisa paaɗo so hawrite welede jeyɗo jetten wallodiraɓe ha kabaruji ɗi mbawi yuɓɓude guili e juɓɓudi kabaruji ɗi ha e yesso ayawngo ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol jetten équipe technique Mouhamadou Siraji Sow yadude Ousmane Alhassane Sow aadi men ko alkamisa yen gone jaam.